Happeren fuuta lillahi haajettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e gunas. Teren fuuta lillahi haajettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e gunas. So terɗe so ɓerɗe jehen mbarroɗen so jawɗele ma ɓesmu faade gunas. mbaɗen tarbiyayneedi pittaali men gonen lesmu rabbiɓe mur'e gunas. mufidul muridi muhammadu saidu as'adu mas'udu mur'e gunas. dawol ngese ceerno dawama no aset kala ni aset gadiɗo hitande ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayyi e jeegom. dawol aset gadiɗo sagande hawrano e nde ɗo hitande ko aset ha aset dawete tawama noon guesa ba nomo wayni ko yettere Allah huuɗo e banggueji ɗi kala eɗen gandi ken ɓurɓe hutorade ko wiyete ko engrais. huuɗo ko ina heewi doole ko ɗum saabi alarbaji ɗi mbawa wasde wattede hen. oɗo aset hande 20 juillet dawama no hannirta ni remama e banggueji ɗi kala bandiraɓe gummorima banggueji ɗi foof gam wetnanade moƴƴere Allah nde yeramama ko yaaji nde wonno ko husinaji ketti yeeso. ɗum ɗon golle ɗe Allah niwni eɗe jaawi so yaari ni inchallah guesa ba ko enen jogori folde ba huɗɗo magba jogorani folde en. wara cohliren jawɗele men haajuji men kala ɓiɓɓe men garewde joomen tagga en tagi jawdi men awladuna. duniya woni tati balɗe ma ko hanki ma nden janngo ma geɗe hanki ɓenni ñalgo ma waatino koyɗol nawmuna. dawol ngol ko alhamdulillahi rabbil alamin dawol ngol moƴƴi notama no feewi gollama kadi tigui tigui ne kay eyyi gollama tigui tigui ko haalano ko de ko aset tan ha aset haalano ko ha aset tan ha aset eyyi ganda noon ko joltata kono ko haalano ko aset tan ha aset. ngol sembi hande no feewi ngol sembi ngol sembi no feewi inchallah assalamu aleykum wa rahmatullahi taala min jettimo oɗo darde moon e golle moon kadi waɗi fayida yen jokko golle dewngol kadi waɗi fayida moƴƴi arama no moƴƴi gollama kadi golle moƴƴi e huusinaji ɗi huusi remtoɓe ɓe ndemti jaroɓe nana gaar ha woɓɓe nana gaar e hunde moƴƴi waɗi fayida e golle moon waɗi sembe alhamdulillahi rabbil alamin e damini kam kadi golle ɗe o yestam tay moƴƴi feewi Allah jarama kadi on jarama. dawgol waɗi fayida kadi dawgol waɗi fayida dawama on noon kadi ene manki kadi ne ɓuura yiɗede ɗo se heɓama yimɓe mbaɗi feere tinnonde to guese no feewi guesa mbaɗo ko ɗum ɓuural men ko ɗum malal men sen dawi tan enen mbawi wuuro ngo fof yalti dawi tan ko dawol gonta ko aset ha aset aset fof ganden ko ceerno jeeyi ɗum no ɓooyi eyi mbayen ɗum hakkillaji men sen tinnima tan golle fof pewat haaji ɗum fof pewat. so jokkori ni kam so Allah jaaɓi en poolat guesa ko wadde heɓama hoorema golle moƴƴe dawgol sembi ina moƴƴi min waɗi fayida kay so eɗen gardanno ni tan so Allah jaaɓi guesa ba en poolat ɗum juuɗe machallah dawama moƴƴi kadi gollama golle moƴƴe yettere Allah yimɓe dawi e dawama kadine gollama no feewi tawno kewgal moƴƴi kono noon kam fayida kewgal tan ko golle ɗe so golle ɗe jaaji tan Allah yettama no feewi e sikki ala ko heeɓa ko kadi yooɗi demal ngal yooɗi waɗi fayida no feewi e kadi hay so tawi yimɓe jaltano ko yaltini fodde ko yalti ko kam ha woodi ko waɗi ko wiide tan bandiraɓe ɓeydo ɓen tinnade e guesa ceerno
tawno ko ɗum jeyde oɗon gollen ga koye men gollen mbiɗen bandiraɓe tawɓe kadi jarama yo Allah yo moƴƴere tan kadi tawede asiraji faadi ñagade bandiraɓe fof tinno dawon jaronke yo Allah yo moƴƴere dawgol kam so heɓanama aset o aset ha aset yimɓe foof jalta golla alarba o kadi mbawrutade guese mumen wadde yontere nde kam gonen e guese men wamma noon kam aset o tinden enen foof dokken ɗum ceerno min kam min e hoorem aset hayso tawi mi dawani gues ceerno mi hewan dawde guesam soba gues ceerno tan jiɗami dawde so tawi mi heeɓino dawde mi ara so heɓano kam guesam aset o komi caffi mi hewan dawde witan bandiraɓe tinno aset o ene ko gaare gollen poɗɗen gollude nikke tan ko poɗɗen heɓɓe ko kadi no ko heewi ومولاك إلا رحمة فافان جودك آيب اللهم صل كالها لفونا جنتم تبالون على بسم الإله كمرد الخلقان شلا حديث بوردة غورفوهن أحمدا إتيمدون بلساودر فلوم للا لوم أددو في بيد بسم إلهنا مدفودرو كالانون مدفيرون ملاك miɗo yettara bal jeyɗo tabbata goore fo ahadun ko telɗuɗo baajo baaɗo no mum ala miɗo juula juulde nde allah haandini ɗum to mum e muhammadin ɓurnaɗo musiba gesa ba e sifa men fof way noon wonko haaltako toon wonko haaltako toon wonko ɓaddi huɗo ko haaltako wonko ɓaddi huɗo ko taw haaltako tawa eɗen pawi hen jirgi eɗen gandi eɗen gandi hakkillaji men ɗum noon ko haalto ko mbaɗen ɗum tan alarba o nde o waɗete nde ko loore wanno ɗum loore aset o wanno ɗum kamɓe ɗo neɗɗo ɗo tawi aset o ne waɗe ko ceerno abdou cikkitte kañum fuɗɗi alarba o wi loyi taade ceerno ɗone alarba taw ceerno ɗone alarba yo watta hen koye on tan jahen ha joni en mbi kadi alhaali o namdori ni alhaali oɗo namdori ni ene huuɗo ko fuɗɗiri ni sen mbi ko aset ha aset ko caggal bottaji yewtere nde waɗa hawrama ina dawe aset e alarba kala ngam wawde folde ngesa ba no hannirta ni ko ɗum woni yidde ceerno men ko ɗum kadi woni yimɓe makko e tawtorede ceerno men ceerno Siraji Papa tawtorama waɗi duwaw bandiraɓe caaki yallah rokki en tawtorede dawi kewdi tawiɗen ɓeydi e diine men gonjigu wayi sina mawu selbinde kocce gunas so gondigu naftowo almudo kay ko gondigu seren e mur e gunas jiya balle sañemtini ɗum kisa nana balle seren ɓe mur e gunas nde wendine jibraɗo sunnamaha e nassul kitabi mo alda e bas ko zahiri sharia e baɗin haqiqa mahadine seren ɓe